Fulbe TV albarka Fulbe TV albarka te Fulbe TV albarka Africa albarka modon Fulbe TV on jetama on juram e bendarani leñol pulagu albarka modon Fulbe TV yo Allah nabru golle yeso eni ko suttini accini adi haala ala ko tongi gere sibontodirama ndaare Fulbe TV ko télévision mo anduɗa kala ko anduɗa pularno e mum hara himo ton waɗe subscribe joni Fulbe TV no weli ha assalamu aleykum musidɓe Fulbe ndaaraɓe Fulbe TV ko biɗen garani on ɗo hannde Alliance Franco tawede sennugal album Babati bo iditini Fulbe Africa nden ala ko batte rek ngabbude men jaaren han komo heɓani en ɗo e programme en jarama
Ibo yira dina bugo liggéey ko liggéey si fa fa na liggéey ni taw alhamdulillah rabbil alamin ala koy jara Tedungal mo
Merci beaucoup, DJ. Merci beaucoup. On jarama Allah jarama. O di woni fulago. Mi salmini goto fof. Mi weltanima on. Mi ñaganima on kadi Allah moƴƴere e balɗe juuɗe e battane moƴƴe. Nde wonno kala ko wona fulago ko fulago ɓuri ɗum. Machallah. En jetti Allah no feewi. En jetti jinnaɓe meɗen kadi. En jetti kadi jeyɗi sababu o ono Baba Tim. En ñagani momo kadi Allah moƴƴere. Machallah. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Kellenemo soɗon beela kellenemo seeɗa.
min woni danga min woni danga min woni danga ko jaɓatto dow mama o si onan tan pisen hirongo kaɗen ɗo baba di arta min woni danga min woni bobo bobo jinne miɗon joni mi fala feccude hirongo go sengo ɗo ɗo hersi ɗo yaari ni ɓen yettaɓe jinne ha hirongo huuɓa ha janggo bimbi ko jinne ɓe jettete goɗo sengo ɗo ha weeta ha janggo bimbi on koñirima on lappi kaferan ko mama jetta ɗo on pari on jaɓi on nani on pinti on jangiri on puɗɗi weltade mbaɗane koye moɗon kelle pajo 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 min woni bobo min woni bobo min woni danga min woni danga min woni danga min woni bobo min woni bobo sifaji e sifaji façonji e façonji isilki isilki technique palanki ɗum nan toon ɗo han hirogo hande ɗum jiron ɗo polyvalent il est on polyvalent danga polyvalent il est on polyvalent danga mama juɗo maɗaɗa ɗo kande ñamara ñuuƴi innaragala ko jiiɗa waɗi yo ko nanɗa waɗi yo hirogo hande babati waɗi ha waɗi hoole a waɗi je a pari a larnam ɗo basam ko jiiɗa waɗi yo jeyti je o suwinani gartirawo jo basam a yato jiiɗa waɗi yo waɗa juɗo maɗa ɗo kala gartirago waɗi pulo Yeah.
Fulbe TV ndara Fulbe TV don non ko do woni Yunusa Balde ko do inna hirango hande ala ko tan jotene mo asamina salminama inde de Yunusa Balde loncina Ali Babati taydo Africa ndo wonani kam weltare ko jikke mawdo woni ko sababu nangede kam no men ñaaga no babati rek kala artiste e kala mo gandanta di baaw mun Allah walla dum en jam walla dum en ko buri mo danda dum en kata e bala dem ko sumo noddi ko bila ko no ko siyama Yunusa Balde kala jimara hande fadde jaata ko dum non tagi gonga komi suka kono tundu jimara fayda alato jindata in ko kambe jonani do e golle am tigi ko loyaya hewbe ko hen gandi kam especially leñol pulago min go min gandanta ko Allah alli ko tan yoni ayimo han dulaji kewde mi do yotto ton ko golle am jottini kam to cameraman ji di kewi do leñol bi o bimi o Gambia han becce tati do ko musiddo so dum ko yettere Allah leydi Sénégal ari tawrede ko jemma do wala no ne kele mo to joni non en notat ko bi amme pulagu tan leñongol ko bakkiloden se bakkilima ko enen nafata si ayi han dula kewdo do jaada si a wi jawwali noteda ko jangina dum nem beyden janginde sukaabe duubi
duuɓi 60 ɓaawo siko office a fulɓe kewani hen kono han ko yettere Allah simin jeccitima ɓaawo amen min jiya sukaɓe fulɓe ɗi gabbi teppe amen fulaku ko ɗum ɓuuri tardinde leñol meɗen so a laari leyɗele kewɗe ko wayno Burkina Faso han e Mali fulɓe i mbare hen ɗi jabte jawɗeje mumen on herdi awa ko ñagotomi leñol ngol ɓeɗen jangguinde sukaɓe ko moƴƴere men taw wonta ko ɗum ɗo ko wonɗo ko han yoni tiɗo yoni yitere yoni ɓernde ha jarama